information urgence information urgence Iran sakkitike attaque Israel bombardama don andi rebal do fof hari ibe korobo ko den Iran don andi hari ko woddale hakkunde Iran Israel meɓedirde ko Hezbollah e Hamas e Gaza ko Hezbollah e Hamas e utiɓe ɓen Hezbollah e Hamas e utiɓe ɓen ko ɓen ɗon wonno tugale Iran nden tawata hara Israel wata immade ɗum direct yaha memoya Iran Israel wata immade direct yaha memoya Iran jonnon ɓa Israel memi ɓe hooreɓe ɗa fof ɓe hooreɓe ɗa tato hooreɓe utiɓe hooreɓe Hamas ɓe hooreɓe Hezbollah ɓa Israel memiɓe o yiɗi hande le 10 mois 2024 Iran bombardi Israël, plus de 100 missiles de envahi, plus de 100 missiles de bombardé Israël. Restez connectés, Inch'Allah, information internationale, il faut que